Hadi badli oy hayati hadi badli anati e gew mawdo oy anati not e gew mawdo und fo mayi oy hono kala non mayi hen und fo manan hen hono kala manan hen e go adi fo ko duawo badado oy ko adi fo duawo badado ala gabi ma ala gabi oy fa allah jami ker ma allah ma jamdum mi ma bitimbe e min bi ma bitimbe la dum dum do koyde ma yo allah jome ala tum ko koyde ma yo nare do do hitado oy ha yettin ma do jidda yettade no woni manu senegal fo o wi kare wona manu senegal fo Oye konam ne o inna halde hen Oye oye ti denangal bandira be fo Oye ko ye ti dal no en be ti ma hen Oye frami e fo ne ben ben no do kal ma be do be bandino reño Oye me be no ti ma Ma o be ben be ti ma Oye ha be no ti kal Oye chef de village et notable du coup Oye be noddimo be jewtide e makko be kolli konode ko kono men enen fof oye wuro men go ko enen dendi oye be ñaagi ngonno laawol so tawi amal li ari yodo e galle chef de village oye ɗum noon enen kala eɗen belti hen enen kala jawtuɗen hen ɓe gari Salnde saabu hollude eɗen paɗi mene feewi ɓe kala ɓe gommori ko bangge madina o yiɓe payga directement oye poriyade wasake ɓe diwi wasake ɓe gari ga Salnde oye soɓe ummi moɗo ɓe duttana paata wasake oye ɗum noon ko ittanede gueɗal oye ɗum noon eɓe jarama enen ne paamen ko laawol ngol sufori noon kono ɓe guettani hen gueɗal enen ne mballen ɓeɓe mbasa hirde en jetti allah noon en jetti sabab oyi sa yetti allah a yettani sabab oyi discours ma mankat nde wonno allah tagani ko waddane sabab oyi sababu o noon ko boobo joom jamanu oyi dawuda mamorama sarata ni oyi cuɓiɗum e nder yimɓe o oyi battorɗum e nder hoore mum o o bismonomo ɗinɗe renndaɓe ɓe assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe tebegout naɓe oyi assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe tebegout naɓe ko wiide tan oyi ko wiide tan ko weltare mawde ko weltare mawde arde ɗo hande arde ɗo hande joddade e moɗon joddade e meɗen jeeyede e moɗon jeeyede e meɗen yewtidde e moɗon yewtidde e meɗen emin jewtide yimɓe ɓe emin kalda e mabɓe emin kalanaɓe ko woni fandare amen emin kalanaɓe ko umminimin ko ene moƴƴi so saaha mum yonti min gummo min ɓorno paɗe amen min gacca haajuji amen min gacca ɓesɗi amen caggal min gara e guure ɗe min ƴeewa humpitade komin cikki emin paami ɗum ko holno woori tigi rigi ɗum woni koyɗe amen hannde ngol ɗo lappol ngol min goni waɗde ko yahata ko ko ƴeewde andude e ƴeewde faamde gonka yimɓe ɓe aɗa nana wonde aɗa wiye diwan sangam de walla wuuro sangam de eɓe mankira ɗum ɗo ɗum ɗo ene muuse mabɓe eɓe mettine nangam o taw a haa joni tant que a fawani hen guite ma jahanɗa toon hoore ma
a wawata dum famde do dum tolni tigirigi do dum non ko pour beedude fama muya amen ko dum saabi min gummi min jehi e gend gurele ko nani min e politique ko hirande senegal naabe wona ko e min jodi tan min micci min bi wonde so min jidi firtude yomin naade politique sabo e min jaakori wonde so min naati e politique momin teddu hen momin dañ hen martaba momin dañ hen galu momin dañ hen inde momin dañ hen yaajen wona hay goto e fannuji dindon wala sababuji dindon dingona sababuji de tirdi wala celludi do amendo sabu ko nanni min e politique ko ko mbimi on ko ko kiram dam mbara andi wasata so wana dental gal fof kam ko buri en hewde do hende ha tengti non e jignabe men be e be kumpiti hol enen e be ngandi jignabe men gorko e debbo wadde ben no min kewi wadi dum e gure godde deni e min kalana dum en hol minen bari sikki ben to halani halnede hol minen kono ittata ma wot ko min kali hen sabo won sukabe wonbe do wasata be ganda ko min kalata ko ko pour andinde be ko pour hirjinde be en kali dum en kalti dum lefol lamu senegal hay goto jaadum kala do jami bada haladum gol yettaka li gol yettaka sal gol yettaka njay gol yettaka jonn gol ala yettode ko kala biddo senegal cikkudo wonde won ko yidani senegal cikkudo wonde won ko wawani den tadel omo jogi droit soutude jongo mako o wi wonde omo yidi wonde candidat ko nandi min e politique ko ko humpitaade seeda so min jowitima e ngurnam amen e ko mojjere Allah de Allah wadani min de e min jalti e min jehi leedele godde e min jii ko woni ton ko e min jii dum don so hollirama do henne no wayata e meden eden jii sukabe men so be kollama image uji France wala Amerique wala kala leedi ni ganduda koko nanga wonde kanji kandi leedi buri en yarude yeso jira ko sukabe be e der hakilaji mabbe ala ko wona hen so wona yidde yaade ko gonga non Senegal wona leedi meldi wonde pourtant non ko cohluden ko fof bundi wona leedi meldi wonde nan do henne wadde holko woni probleme o mi hala dum waawi yurmade miskino ko gandudo ko woni wonde miskino so tawi an kaddi gurnamma ko buri en hewde ka badantenodo tan ko nema tan a meeda andude kon cedele aduna a meeda yidi dum tigiri a wawa famde yimbe wonbe cedele a wawa andude ko woni jodade nyalawma hay temedere mbur yumma ala dum pour wurnude on Alla jaram on jaram oron nyaaga yafu yo feewu no feewu mi salmi non non kala merci beaucoup